bandiraɓe dajaba min payi Joomanndu Joomanndu gande puɗi gawaka bilti bifni mbaɗi jomboɗe. Joomanndu gangal bukari ali hammi ali gangal yiɗi juulu huccide funnangue jammi mbara guesa julliɓe ganki ñande lapilapirgal to legal mboccoɓe ɓokki mawki yumma kumba falo jaltaɓe Joomanndu feccima e leyɗe tati: galle jaltaɓe, galle Elimaan e galle mboccoɓe. Ciftunen dinguirel daya, dinguirel nayyi e dinguiral manggal hoodiru takko lewe lawɓe barol e dotta kalliru e ñubata bahade e docca juude guindi e weñema kolongal boom e beeli burti boomiyol e tufde guindi beela e ado berta bunol e ñaara lewe e ron cure bey e palel bey. Joomanndu gande puɗi gawaka bilti bifni mbaɗi jomboɗe. Samba Mariétou Waddu, Mamadou Seydou Waddu e Abdoul Takko Ndiaye ko anduɓe maayo koɓe jamireɓe huɓɓuɓe ɓe gandi cubalawgo ɓe dokki ɗum fodde mum kono sikkela ɓe dañi dono. Joomanndu ko haɗi parnoɗa a dañi Hammadi Samba Diba gorko mo sama caka e ciññoje gorko mo guelo sukara maje wañinode ɗacca gabi. Joomanndu sadio beltoɗa ganki Demba e gankil toroɓɓe jammel loru e jambel yombayɓe puldi jinde takko bamuli culugil cañirɗe kartulaye dognirɗe pucci jammi jama julde yontaɓe jammal dari tiimi e maayo bate banggue lowre banggue ɗaccene e goolejo ɗon ko wuuro jargueɓe jinde mawde gaɗa galleji. Joomanndu gangal bukari ali hammi ali wuuro mam waddu ganki ñande lapilapirgal to legal mboccoɓe. Joomanndu ko haɗi parnoɗa. Joomanndu gande puɗi gawaka bilti bifni mbaɗi jomboɗe. Ngula e ndogo guendi e haytirde par samba ronka gotel waccirde guendi wacci wayre guendi nawelema e nawligu weñema e weñimaje ƴiwalam e ƴiwoji judde guendi jibeɗi kawtal mamaji juuɗe hulani heege ma wo yewen subala heewa dengue ronkani yutotoɓe. Dinguiral jamma beela e gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye gorko horkoƴere daare wuuro Koungheul.